ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Louga e nder galle ceerno Basiru Muntaga Talla Kaolack galle ceerno Yahya Ali kame ceerno Alhaji Oumar Dioba ko on waktu yoni ha to Melga Mali e nder galle ceerno Djibrilu Hasina to Melga e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal horejo leydi ndi hanki o bismima to galle lamorgo to horejo leydi a romani kame joom suudu mum mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi kame nandirala toɓɓe tati gartam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala to leydi Mauritanie horejo leydi mum Mohamed Cheikh Al Ghazouani tawtorama ñalawma mawningol hanki cotal bitengal tazour ballo wala balle mawɗe no fewi nder leydi ndi wonande ɓen a ñoolaɓe to leydi Mali colonel Assimi Goïta kame seti mum timmuɗo hanki bismima général Abdourahmani Teyani taw kadi ko horejo leydi Niger guilno gase jeegom lewru juillet ngol woni goma ko yaltude leydi makko arde leydi Mali gam jillu golle kame cehilagala to leydi Guinée Conakry docteur Mamadou Paté Diallo wonno jaagoɗo ñawoje gendile ndi itta e gardidi jagorgal mum hecci hanke woni tawi juuɗe laamu ɗum noon oɗo saaha jeeyi sababu ko tumedemo ko fate gueɗe mbuñaari to Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré hanki fawi tuufere gam mahde usine mawɗo no fewi pewnowo kanŋe o holliti eɗen jogui kanŋe kono haɗo en ganda nafoore muɗuma kabruji men maɗa en ha to Côte d'Ivoire ma en jaaha to Côte d'Ivoire Ghana kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen so en nani ɗeɗo henna daade belde holto paaɗen koto cuuɗi meɗen Melga Mali holko nawata hen to cuuɗi men Melga Mali ko ziyara gando Allah moƴƴo woni ceerno Djibril Hasina to Melga Mali ɗin ñalɗi noon ɗi mbaɗata ko ñande 9 e 10 lewru décembre fandu so jomiraɗo haaji koni hen ɗum lelori ñande 9 nde ko jamma hirde madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ñande 10 nde woni ziyara ceernajo o ɗin ñalɗi noon ɗi jubbina koye dow inde teddungal ceerno Sarifa mo ceerno Ahmad Oumar to hoore ñiiwa en wonde ceerno Idrissa Diallo to Boutanda kame ceerno Idrissa Sow to Suwayna kame ceerno Habous Diallo to Kidira kame ceerno Mamadou Magiraga to leydi Gambie kono kadi erango eriɗuma ko ceerno Djibrilu Atumani kame miñumen e mawnumen kala kono ne kadi ceerno Khalidou Keba to Khaya ene wondi kadi e ceerno Ahmadou Muntaga to leydi France so tawi noon ko ardiɓe bureau golle taw koye enɗam ceerno Mahama ko ceerno Demba Yubba Diallo ene wondi kadi ceerno Mamadou Guedde Sow kamine wonde ceerno Samba Ba Makamara ɓeɗo henna kala ene eeri dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe nder leydi Mali kala hay goto ɓe ɗaccani ko noonne kadi taweteɓe leydi Mauritanie leydi Sénégal leydi Gambie Guinée Conakry Bissau hay diaspora o kala ɓe mbi soɓe limi guure ɗe tan ɓe juumat kono hay goto ɓe ɗaccani ha tenti noon e helmode nalankoɓe kala ala kala ɗaccaɗo yettinɗo hen naɓattake o ko ceerno Ahmad Sow ɗum noon wottomo manki kono kada ɓe bismi Sar Abdullahi Saar e kiɓiyadiɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala toon to cuuɗi meɗen Melga Mali so en nani ɗeɗo hen naddade holto paaɗena koto Louga Kaolack Kersose holko kewi toon ko gando men moƴƴo men waliyu men nunɗuɗo men woni ceerno Basiru Muntaga ɗaha Cheikh Oumarul Foutiyou Talla ziyara mo wowi yuɓɓinande mawni ko biyetenoɗo Cheikh Tidiane Tall ɗon ɗo Kersose saaha o ɓattima
on ziyara koni hen na yarata nyande jeetati nde en hawray décembre nyande hen ko aljuma ko nden wa hirndata ɗo luga ɗo ngam faade to Kaolack ɗon ɗo Kaolack wo jippoto ko galle ceerno alhaji Oumar Dioba ene ewna hen dendagal bandiraɓe julɓe e almuɓe e musidɓe kala nden jaltata e kala hitande no wawno waade ngam jaɓɓade ceerno Basiru Muntaga ɗa ha Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ɗon ɗo ciiɗi men Kaolack nyande aljuma jeetati lewru décembre taw koye galle ceerno alhaji Oumar Dioba ko ɗon wo walata o ñalla ɗon ha kikiɗe ko ɗon ɓe kirndata kamɓe kala faade toon to Kersose noon hakkude mum e Kaolack kene tolno e 15 kilométre ko toon ziyara o waɗata ene ewna hen dendagal bandiraɓe julɓe kala nden jaltata garay peewal e keewal nottade kala ko duwa e ko rewa Allah en mbi allahumma amina ya rabbi. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Barñe e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e demawal kala ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy Allah ne luɗuɗum gandal e hattani wawde yaltinde mborosaji kewɗi gonɗi e nder reedu neɗɗo ponnoɗi oppirede o yaltinoɗi ha laaɓa ha jiiɗa guite maɗa taw reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde 17 rafini yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum 19 rafini yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni fodde 100 rafini yalta e ma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune
ceerno Djiby Sy ko jawranɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe joom ellaji musaji wonduɓe kista fibrom dogam sita ceerno Djiby Sy ne yawranɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe ne ndijorno e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni yiiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema e inde nenema dokkatamo o haala ko wona e nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko 2000 francs woni temedde nayyi mbuɗu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro rêve ko numéro orange money on numéro kadi woni numéro makko appel nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy wonande yidɓe haaldude makko to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne addi dendagal kilineɓe mum base makko tawateɗo nakterne golla hano hannirta ni enen tawiɗen miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Agnam Siwol galle makko no hucciri e dande goudron waɗɗani agence veuve mawɗo mo da Agnam Siwol dendagal autoji paaɗi Dakar e ummiɗi Dakar ne payi Fouta kala ko damata galle makko ndewata ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde e leydi e continent e to mbawɗa wonde nder leydi Sénégal kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne addi leɗɗe kese pullo ɗen leɗɗe ko ittoje seero e ñonkoto gonɗe nder reedu neɗɗo ha laaɓa omo jogui leɗɗe kadi a jubbade hen cetta mbaɗa e kasma aɗa yara dendagal ñonkoto gonɗo e reedu neɗɗo iwa ha laaɓa ko leɗɗe kadi ɓeydoje gowagu moƴƴude kadi e ndewagu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo weedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase nayi jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbiruɗen gardidi kabaruji men horejo leydi Sénégal hono président Macky Sall hanki o bismima toon to galle lamorgo to horejo leydi romani baɗɗo jillu mum e nder leydi Sénégal kame joom suudu mum toon to galle lamorgo to horejo leydi takkaniɓe médaille ko nonne kadi kamɓene ɓe dutti teddungal mawɗo leydi Sénégal kono nandire tati woni nandirade ko fade banggue cellal daabeje taw kadi ko université pétrole kame gaz ma won gostodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko noon kanko maw leydi Sénégal e horejo leydi Romani kame joom suudu mum ne wonde horejo leydi Sénégal kame joom suudu mum ɓe jilloyima nokkuji artisanal ñeñale pinal ɗo yuɓɓinante leydi ndi guilay comci ñoteteɗi nder leydi ndi Sénégal kame cuɗari taw ko pewnadi ɗo henna tengade dangade gueɗe goɗɗe kala gam hollirdeɓe pine e ñeñe gendi leydi ndi ne mari e fina tawa mum ko noon ne kadi on horejo leydi ndi o holliti weltare makko leydi o holliti weltare makko mawde no feewi ko fate banggue leydi Sénégal ko leydi daridi kono kadi ko leydi maride e fina tawa mum no moƴƴi kanko maw leydi Sénégal hono président Macky Sall hanki kikiɗe wo tawama toon to jamñajo gam uddidemo galle garɗuɗo jaaduɗo e jamanu on galle noon nottoto koye inde loni woni Nations Unies ɗum ko ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame fedde gotago windere taw kadi ganduɗa ko galle jaaduɗo e jamanu kala matériel uji ɗi hinde kesamago ene tawe e nder mum oɗon galle noon omo woni e hakkude 13 hectares taw kadi ko ɗon ɗo jamñaji ɗo kanko maw leydi nder discours mo waɗe yeeso ɓen tawtoraɓe ko wayno joɗaniɓe leyɗele men e nder gendi leydi Sénégal kami hohoɓe mawɓe ɓe fedde gotago windere ɓe mbawi kay hettade mawleydi haalande mum kono kadi wo jaari wonande on madani tal mo ganduɗa kam woni ɗownoɗo guinol golle ɗe ɗon
to bange entrepreneur ngam ɗoftade happumo rokkuno ko on tigi timmi e dabɓo taw kadi koye happuji kono kadi ko bâtiment jaaduɗe e jamanu ko mbiyata cuɗari suppitidi ɗo jemñaje ɗo mawlidi hollitta ko ɗo tigi woni hande ɓernde nde ganduɗa jogorde ngarɗinde leydi ndi a Sénégal kanko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall holliti kabaru wonande kene tolno 3 e capanɗe jeeɗiɗi biisa taw ko tijjaɗo biisuji jaaduɗe jamanu bawɗi kay lumbade nder leydi ndi Sénégal ha tente Dakar beele kadi newna yangara o holliti ko ɓoyata e balɗe dabɓe kene wona capanɗe jeenayyi bis mo Dakar dem dikka ɓoyatama jippo kay taw kadi ko bisuji jaaduɗe jamanu ɗum noon oɗo saaha fandare mo leydi Sénégal ko hestitinde ko fati banggue taxi ji kam yogay karuji ha yangara leydi Sénégal ɓuura wonde jaam e kisala hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal woni Amadou Ba yuɓɓini aljuma hande o taw koye jonde ndeɓe inniri hakkude jagorɗe nden jonde noon ko gooɓe jiile ko fate campagne ndema taw kadi ko 2023 2024 ha tenti noon yurnitade ko fati banggue ɓeto coggu guerte nde tawno Sénégal guerte ene jogui hen walare mawde no fewi taw koye faggudu muɗum ɗum noon oɗo saaha caggal kayne ndungu ɓenni so ñobɓe gayni ɗuggitima walla mbiyen guitti guerte men kala gartiri oɗo saaha moni kala nde ɗamini dañde hen fayidagal manggal no fewi ko ɗon noon laamu ngu yurniti beele kadi ƴeewa peeje ƴetteteɗe haɗe guerte mbawa yeyede taw kadi ɓen wonande ɓen joomumen taw kadi mbawa dañde hen kañumenne pandale a mumen CNRA ko catala Conseil national de régulation de audiovisuel hanki ɓe erima e gardegol Babacar Diagne ɓe erima wonande groupe médiaji leydi ndi Sénégal kala oɗo saaha e gon eran ko guijade joomumen nde gaɗata ɗo haaɗi nde dañata ɗo haaɗi ko fade banggue dawrugol leydi ndi ha tenti noon sumgoji kuccanaɗi 2024 25 lewru février nde moni kala andata ko habri anda mo yaadi anda kadi ɗo waɗiri wasa huɓɓude fitina walla gueɗe goɗɗe kala guijango noon ko manggo no fewi beele kadi ɓen joomen médiaji e ɓenne kadi dawriyankoɓe moni kala anda fodde ɗo haalata eɗo haalata e konngol mum anne kadi jaydenke caktowo ganda ko kalɗa e ko kalɗa kala ko droit ma rokkuma e ko rokkanima kala mbasa rewde beelama haalis walla a neɗɗo goɗɗo paɗen koto région de Matam département Kanel commune mo Guidi Maha walla mbiyen commune mo Demmankani jaafoɗon ne tawi nder leydi Sénégal gendarme ɓe caggal nde ɓe diddi suka mo duuɓi 30 biyetenoɗo Bouba Yaali on noon ɓe tumno ko ene jogui produit ji kaɗaɗi yeyede on noon caggal nde fiye ndiyama gam yidde dadde ɓe gendarme ɓe ko toon yooli wasi fittanu mum nden noon sukaɓe wuuro ngo ko nden tigui kamɓene ɓe kolli fitina mabɓe ɓe jani école aji dañi kewɗi kay ɗiɓe keeli table e goɗɗum ha jangguinoɓe wonɓe toon kolliti hen kulhuli a mumen mawɗi no fewi inde makko kanko nalanke jimowo duƴƴal kelme woni rappeur biyeteɗo Mor Talla Gueye mo ganduɗa wi nit dofa weddama kaso hanke o ɗum ko caggal nde o jaggano 17 lewru novembre jeyno sababu noon ko jofademo konnguɗi ñiŋoje taw kadi ko ñiŋoje ɗe pewani faade autorité ji leydi ndi ɗum jeeyi sababu hanki ziso weddimamo kaso ɗum ko ɗon ɗo wonno garde à vue makko to Diourbel ko jangguinowo ñaawa ñande alarba jawtuɗo duuɓi 5 kaso kono jagorɗo rendo to banggue ñawoje kañum kay wonno fandare muɗum ko yo taƴani duuɓi 20 kaso ɗum ko caggal sukamo duuɓi 15 nottortoɗo a gueyi nde joofimo peɗeli kay wonde o ɗaɓɓiri ɗum walla ni wonde o tetti ɗum o wonde mum laabi ɗiɗi e nder suudu makko taw kadi joom suudu makko ala ɗon kanko on jangguinowo o yeddi ɗum ha mimi leydi o holliti o noddi on kono on o noddi ɗum ko wajade ɗum e wasiyade ɗum kono wona kay omo rende mum on jangguinowo biyeteɗo CHG ɗum noon woni ñawore makko duuɓi 5 e kaso ɗi o leloto kanko on jangguinanoɗo alqouranil karima tribunal de Dakar oɗo saaha woni kucca mo ganduɗa ko juɓɓinanoɗo jewte jalnika e maldude hoore mum e woɗɓe nandidinde hoore mum e woɗɓe to banggue jalnika ɓurandirede Samba Sina
hakkude me Aminata Poto ganduɗa caggal nde o jooji kuja filti kay omo haalay on debbo o noon nayimo yesso lawol ko haali mum ko kala on holliti ɗum wodani kono kadi nden ñawore jogori andede kuja holno lelorto no nanguirte kala ɗen gueɗe jogori labde ko 10 janvier 2024 dawrugola gendi leydi Sénégal Farba Ngom holliti e nder haalande makko hanki wonande Matam région muɗum ko daɗɗudi Macky Sall kono kadi ko daɗɗudi Benno Bokk Yakaar woni ko titre foncier hoorejo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde ɓe tottata Amadou Ba parrain mo Matam wonande koɓe dañi rendirde ɗon to banggue parrainage kene foto wonde 180 ujunere pawɗo 180 parrain ɗum noon ɓe dokkiri ɗum hanki o wonande Amadou Ba hoore jaggoɗo leydi ndi mo ganduɗa ko gembaɗo ha tiiɗi yo won mbiri Benno Bokk Yakaar e sungoji payaji 2024 Sénégal Guinée Bissau coopération moƴƴo ɗum ko jonde hanki joni to Dakar e wiide APS ɗum noon ko darnude cetal ngal ɓe inniri comité mixte ngam kam wonande koninkoɓe leydi ndi Sénégal kamɓe ɓen ɓe leydi Guinée Bissau ngam tambade nden ka ekkisol keeri leyɗele mabɓe jahatena ko ton to Madina Gounass to yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo fa subalɓe tawete koye kiloji jonɗi kiloji nogasa hakkude me wuuro teddugo woni wuuro Madina Gounass ko toon duɗal wonande Ɗuuri Sina jooɗi hefto yuɓɓinama toon e gardogola ceerno Harouna Diop kono koye cimtola ceerno Amadou Samba Lo to Madina Gounass assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdullahi Saar wuuro Fass Subalɓe ko wuuro tawetego funnago wuuro tutego Madina Gounass fodde kiloji nogas duɗal en tawi toon ene wiye Ɗuuri Sina ene jangguine ngal duɗal hono ceerno Harouna Diop e gardegol ceerno Mahamadou Jolal Dine Ba e yamdore ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba. Sar Abdoulaye Saar ngal duɗal kala hitande ene heewde reftoji mantiɗiɗi reftoji baɗɗi fayida alarba jawtuɗo ɓe kiwadde restanoɓe mantiɗi ko wonko fayida sanne ɓen ganduɗa ko almuɓe janggoɓe hen Abdoulaye Karim ha e ɗemngal nenewol men pulaar ha e français katen almuɗo holti fayidagal mangal fayidagal banggal fayida sanne ɓen kadi ko yettinɓe alluji men gotogal wawi reftade e yesso julɓe kala dendagal diwan kal ari tawtorede woni baldaɓe weltare mawde e on ñalawma paydinde sanne ɓe hen ko français defti tawama ene ɗigge nder lawol ɓe hen ko Alqoel Karim mo ganduɗa kañum woni yuman kala ko ene jangge ɓe hen ko ɗemngal nenewol pulaar ko fate laftere taw bedere pulaar lable carre taw windi ɗum kadi ko ceerno Mahamadou Dieral Dine Ba e waldimo kala kuuɓal noon kadi sarɗo Saar ɓen no ganduɗa ko jinnaɓe ɓen no ganduɗa ɓeskuji janggoɓe kolli weltare momde no fewi kodiri gila Allah adde ngalduɗal e Fass Subalɓe ɓe jii ko ɓuural e ɓamtare ɓeydaɓe ɓen sukaɓe ɓen almuɓe ɓe ganduɗa ko haaloɓe diine haaluɓe ko ganduɗa fate Allah wi e nelaɗo wi taw ko ɗon janggi e nde on diwan ha mbawi hebde ɗum ko weltare mawde kono sarɗo Saar te reftogo waɗata nde kala almuɓe deftiɗo ɓe hen mbiyata gimmi ko toon to Nouakchott ɓe hen mbima gimmi ko toon to Mali ɓe hen gimmi toon to Vélingara ɓe hen mbiya koye nder diwan Madina Gounass wadde noon famama almuɓe janggoɓe ɗon ɓe ko immiɓe e leyɗele cettuɗe ha e nokkuji cettuɗe ha teniga e diwan Madina Gounass dendagal bandal arnoɓe kala ɓe beltanima on jangguino gadduɗo hono no ganduɗa ko ceerno Harouna Diop wona ko beltima ñaguima Allah kadi nde tawtere kadi ko arata wonjude jaam e cellal e kissalla ko monsieur wona Amadou Samba Lo ɓeyto Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓikomdurinma Sar Abdoulaye Saar. Amadou Samba Lo to Madina Gounass golle man jooɗi peewi jangde kay ko kañum woni lampa jeynotoga windande kala walla mbiyen ni ko puccudoɗo waduno kala gandal no ngal wayi kala ko gandal ha tentino ɗen reftoji juɓɓuɗi baɗaɗi toon to Fass Subalɓe sengi wi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mohamed Cheikh Al Qazwani tawtorama ñalawma hanki o taw ko ñalawma teddiniraɗo e dow teddungal cetal bitengal tajour ngal ganduɗa ene yaltini koppreje jonɗe no fewi kene fotta wonde 52 milliards gila ngal darna ngam wallidde ɓen famɗuɓe sembe e nder leydi ndi ma ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia to leydi Mauritanie assalamu aleykum wa rahmatullah.
وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سار Abdullahi Saar ko tongiɗen habaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hannde o mawnde 24 lewru jolal ujunaje ɗiɗi e 23 hoorejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o ardima ñalawma taw kadi ko hanki o nasade 23 lewru jolal taw ko mawnilgol ñalngu fedde ta ajour o hulliti noon wellema makko mawɗo e golle mabɓe payodinde e wawde wallude ɓen faɓarɓe sembe. kanko hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani kanko de o toɗɗima taw ko oɗo debbajo ñande jaslare 22 lewru jolal biyeteɗo hono Khadija Mint Boukayo won gardiɗo conseil de l'autorité de régulation taw ko ɗen marché ji hono public. Mariam Mohamed Fadel Elda ko joom suudu mawɗo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o ardima ñalawma hanki o 23 lewru taw ko jolal ujunaje ɗiɗi 23 uddirgol nokku taw ko kesso ɗo sukaɓe wonduɓe e raffi taw ko autiste en ɓe mbawa kay haalde ɗo ɓe joguiɓe on raafi ɗo safrate o wi noon ko émirat hono arabe waɗi hen gollal mum mantigol e walludeɓe e ngal ɗon banggal o nokku o noon wonno ko e nde ɓe puɗɗino adda nde wonno ko 30 suuka ɗum noon fuɗɗode nde e oɗo saaha noon aɓe jaaray 250 e yimɓe jeegom tawa kadi ko suuka. ɗum ɗo ko examen taw ko commission taw kadi ko oɗo projet parrugol kadi e wawde kadi ittude e hono ɓeɗo kadi taw ko police ji wonnoji e laamu ɗi noddeteɓe kono groupement taw kadi ko général de la sécurité routière e wattudeɓe kay e police mo national mo leydi hono Mauritanie oɗo commission de la justice noon kañum noon ko fatti e gueɗe nder leydi hani e défense de l'assemblée hono national ɓe mbawi hono joɗade hono batu ñande nasade nogas e tati lewru jolal ujunaje ɗiɗi nogas tati taw ɗo e batu ngo noon ko Ahmed Jiddou Zeyna Liman ko kanko de woni président taw ko de la commission e oɗon examen oɗon projet mo loi wawde kay wadde intégré e artirde oɗo groupement général de la sécurité routière e nder corps police mo national e nder o nguɗon hono batu commission noon wawi hono ƴewde e wawde kay taw kay ko heɗade taw ko présentation jaagogal ndendiri e jaccinugol Mohamed Ahmed woni Mohamed Lamine nde wi kay waɗi hono revue makko kadi gila hani e ko fayodini e woni avantage uji mum haɗi eɗen taw kadi ko wonɗiɗon golle ko fatti kadi e oɗon loi kanko jaggogal noon ndendiri e jaccugol o wawi hono wiide hen projet oɗo loi fecci koye pecce ɗiɗi ɓurɗe mawnude hono goto kadi fawi koye kay ɓe waklude ɓeɗon wonnoɓe ga e oɗo groupe nawtude ɗumen kadi toon oɗo faire noon ko ala saggo o wawa kadi taw kadi koye gila yimɓe mum hani e ɗiyen kadi moyen ngaji haaɗi e liggueyaji kadi oɗo groupement hono général de la sécurité de la routière wawa kadi fatude kadi e taw kadi ko police kono national wono ɗiɗogol ngol ko fatti kadi koye e droit kadi e ɗiyen kadi modalité ji e wawdeɓe kadi in élément ji groupement o wawde kadi heɓde kadi ko droit ji mumen kadi puɗɗi kadi taw koye la voie taw koye mbaadi kadi lesdi fayi hono dow guila avancement ji mum ha ɗum ɗo foof alay sago ɗum ɗo fof kadi wawa kadi kono ƴewede no ɓe mbawere kadi arta toon ha ni e wawde toppitade taw ko avance uji mabɓe o wawi kadi wiide kadi e ɗin kadi modalité wawa kadi feccude ɗiyen feccudeɓe kadi e ɓen terɗe ɗe kadi oɗo groupement taw kadi koye sécurité mo routiére o ha wawa ɗum wadde ɗum e taw kadi ko e liggueyaji e police mo national o taw wawa sarde ɓen taw kadi ko go foof fawi kadi koye e grade mum kadi mo wondi o ɗum noon ko laamu ngu kadi wawa kadi ƴettude oɗon hono décret ha wawa kadi kono bayyinde ɗum no hannirta ni ma ƴettat ɗum kadi kono peeje taw kadi koye kesse pulle e wawde kadi artideɓe e oɗo intégration to matel wi wonde hono dañi wonde hono G5 e mawningol taw kadi ko jeytade leydi hono Mauritanie maɓe mbawa kadi hutora oɗo taw kadi ko piste taw ko noddete hono G5 ande wonno ko G4 joni wonti ɓe dañi G5 ɓe mbi noon ɗo manitade nde ma mbawa kadi hutorade oɗo taw kadi ko
peace Saar Abdullahi Saar ko ɗum ɗo dey tonguɗen ɗo e nder leydi hono o Mauritanie e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Saar ɗo ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayaw TV. Alhasan Oumar Mbodji to leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali hanki o colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi par transition hanki kame seti mum timmuɗo no wonde hoorejo jagoɗomo gouvernement woni Sokela Kogala Mayiga hanki tawama toon to Bowal Laɗe Diwoje ngal Modibo Keïta Sénou ngam jaɓɓade général Abdourahmane Tiani mo ganduɗa baɗɗo jillu mum adingu ɗum ko gila tan o folli laamu Mohamed Bazoum wonno ko nogase jeegom lewru juillet e nder ndeɗo henna hittande jillu makko adingu o suuɓi ko leydi Mali kono koye waktuji jeegom ɓe dañi joɗoɗade toon to galle Kuluba ɓe mbawi yewtide toon toɓɓe jaaƴi no fewi ko fate banggue ɓeydude ha tan e cehilagal golle hakkude leyɗele ɗiɗɗe fédération timmuɗo kamen nden ka ekkisal ko ɗon noon o hirniti kanko hoorejo leydi a Niger armée leydi Mali konin koɓe famaɓe kolliti hanki o ko alhamisa de wonno ko nden tigui ɓe mbaɗi piyanɗe ɗiɗi taw koto banggue laaɗe beeje dowa ɗen piyanɗe ɗi noon ɓe liɓi ɗum koye camion rebelle en taw kadi koye nokku moɓe mbiyata taw koye jeune moɓe mbiyata esco no zone mbiyata essuka ne tawi nder région mo Kidal taw koye ladde mo Sokolo toon noon ɓe mbawi dirguide toon camion carsunoɗo taw kadi ko armée ji kewɗi no fewi taw ko armée ji guerre ɓe bonni ɗuma ha boni kala ñalawma garɗo hande o armée leydi Mali ene ɓeydo hejje e nder wuuro Kidal ngo keddotoɗen koye leydi Mali sifande nandirala taw kadi sifande nandirala ɗum ko hakkude leydi Mali kame leydi Russie nden sifande laati koto Bamako lamorgo leydi Mali ɗum noon ko yidde darnude isin mawɗo no fewi e balla leydi Russie wonno Mali ne jogui kanŋe no Burkina ni kono kadi kanŋe heewi tan ko hutorede e mbadiji goɗɗi kono ɗo saaha kanŋe kay wattata ngarɗinede koye nder leydi ndi nden sifande ma laato wonande oɗo henna isin pewnowo kay ma won isin ɓurɗo mawnude Afrique banggue hirnangue kala hitande bawɗo yaltinde kene tolno e temedde ɗiɗi tonnes taw ganduɗa koko fati e banggue kanŋe gartaten koye jokkodire hakkude Burkina Faso Mali Niger battuji limtindi ma mbaɗɗe ɗo henna balɗe fuɗɗi ko hanki o e hande o nogase tati nogase nayyi ɗum ko hooreɓe jagode leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi ɗin batuji maɗi jokku ha goleru décembre ɗum noon ko yidde ɓeydude jokkodiral sahela hakkude leydi Mali Burkina Faso Niger ñande nogase joyyi nduɗo henna lewru jagorɗe wonande toppitiɗe to banggue développement ma mbaw joɗade kono capantati novembre ko jagode affaire étrangére joddoto gam yewtidde jokkodiral hakkude ɗeɗo henna leyɗele to Guinée Conakry caggal nde Mamadou Doumbouya ittimoye poste makko woni docteur Mamadou Paté Diallo nanga wedda e kasoɗo sa woni koye juuɗe jimadi autorité ji leydi ndi ɗum noon ko jofedemo peɗeli wonande omo hutori fannu mbuñari no fewi siftere moon kam wonno jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi to Burkina Faso hanki kikiɗe nde général Abdourahmane Tiani e hirndi ɗon ɗo Bamako lamorgo leydi Mali o juroyi ko toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré kame seti mum timmuɗo jeeyi to Bowal Laɗe Diwoje ngal Faso ko toon mbawi jaɓɓademo kankude makko noon lamɓe ɗiɗo ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi ko fate banggue nden kay kisal hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe kala to Burkina Faso keddoɗen capitaine Ibrahima Traoré hanki fawi tuufere refirini mawɗo no fewi taw ko isim jaaduɗo e jamanu mo ganduɗa pewnowo kanŋe taw kadi ganduɗa ma waw gollinde yimɓe hewɓe ɓiɓɓe guendile ndi o holliti eɗen jogui kanŋe kono en naftortako wonɓe naftoro kono ɗo saaha mo gonɗen fandare kay ko yidde ƴellide faggudu leydi Burkina Faso armée leydi Burkina Faso yoɓima pittali jondi ɗum ko jamma hecci hanki o
taw koye fiyande taw kadi ganduɗa oɗo dumunna kala wonande ɓen joguitiɓe armeji nottotoɓe jihadiste en taweteɓe nder leydi ndi e kala saha kay pittali mumen otoji men motoji men ne kewi derguitede jamma yaadu ko jamma nogas e goho nogas e ɗiɗi kamɓe ɓen wonɓe motoje yiɗɓe fewjude jangu mum to nokku sahela biteɗo pome taw kadi koto banggue funnague jibo sahela no mbiyata poɓe mengo ko toon ɓen kay ko jamma yaadu yinnoɓe wadde toon jangu men taw koye luuma baɗannoɗe toon ndeke to banggue renseignement ñukkintoɓe armée leydi Burkina Faso tiniɓe ɗum ko ɗon kay derguiti pittali kewɗi no fewi ɗo saaha mo gonɗen ɓen joguitiɓe arméji taweteɓe nder leydi ndi ko ɗon ko ɓe fewnitade yogayi banggueji ɗum noon yiddeɓe ko yoftade ko watte e mabɓe koye kala saaha to Côte d'Ivoire hanki batu jagorɗo tambiɗo konngol gouvernement o warti e namde ɗe jaydiyankoɓe namdimo ko fati banggue gurdam guiyam soro gonnoɗo gardinoɗo sur sarɗeji leydi Côte d'Ivoire mo ganduɗa ko baɗɗo exil kene tolno e duuɓi 4 tawete ko caggal leydi mum mo ganduɗa taƴananoma duuɓi 20 e kaso taw koye ñawore comtimasa nde o tawaka gonnoto leydi Turquie gartuɗo ha nder Afrique to Niger Burkina Faso hanki toon wo taweteno hecciyanke o holliti kankoɗo ene guiyam soro so tawi o yiiɗi artude leydi makko hol peeje ɗe waɗata kanko jagorɗo o jabtima o holliti ko ardi kala neɗɗo gonɗo exil ne jogui fodde artude leydi mum kono kadi Alassane Dramane Ouattara hoorejo o leydi ndi ko hoorejo leydi jiɗɗo jaama ko laami ko hewɓe garta e leydi mumen kono kadi oɗo saaha kankoɗo hen guiyam soro mo ganduɗa ñawaɗo caggal mum duuɓi 20 e kaso so arti gueɗe ɗe kala woni koye juuɗe ñawore gendi leydi ndi so tawi sariya nanguimo so sariya nanganimo kadi nanganimo hay goto goɗɗo nangatamo ɗum ko konngudi oɗon porte parole mo gouvernement leydi Côte d'Ivoire to Ghana jagorɗo transport leydi ndi windi ɓatakoji faade laaɗi diwoje garoje leydi mum e kala saaha ne gadda yimɓe ɓe jeeya kay leydi ndi ɗum noon fuɗɗata ko 2 décembre ha 14 janvier kala kay mone ara motani ni ken ɗaɓɓa visa leydi ndi iwata nde hayso jomum ko passeport mum jogui yo acci ara so ari ha to bowa laaɗi diwoje ngal Ghana ko ɗon ƴettata visa ɗum noon ko yidde ɓen wangotoɓe wonande foftorde mumen taw koye ɗiɗo lebbi vacances hakkude décembre e janvier gam yidde arde larde wonande cuɗari e wonde ñeñal e pinal leydi Ghana sengi wi oɗon fannu paɗen ko toon to Tchad to leydi Tchad tonne kadi hanki o yuɓɓinama toon wonande ñalawma to leydi Tchad jaafoɗon hanki o wonande sarɗiyankoɓe leydi Tchad ɓe gooti taw kadi ko kulal amnesty wonande amnesty général yaafade taw kadi ko ɓen yuɓɓinnoɓe seppoji 20 octobre 2022 ha ganduɗa pittali kewɗi keddi hen lundo ngo holliti ko maayi ko ma won 116 neɗɗo gouvernement holliti ko maayi ko 113 ɓe nanganoɓe hewɓe noon hanki sarɗiyankoɓe gooti beele ɓe ɗaccete walla ɓe keddortona ko wooti ko kene foto wonde ko yaltini juuɗe wooti ko kene wona 145 dande woni ko wooti jeegomo mbi ko ala yoɓe keddo toon ɗiɗo garani kono firti oɗo saaha maɓe jaafe ɓe jalta toon to jolam jabeeri paɗen ko hakkude Israila kame Gaza nandiral keɓanogal ko fati banggue dartinde jeygue pellodiral balɗe 4 ko hande subaka fuɗɗi fetel ɗojjani ala ɗo bombo dojji ala kala ɗo jarde combat dilli ɗum noon ko ɗoftade koyɗe jaam doganoɗe to Qatar beele kadi wonande otage nandiral 50 nanganoɓe ɓe Hamas nanguno kene foto wonde temedere ko fawi hen 50 tan woni inde batteɗe mbawa ɗaccitede temedere ko fawi Palestine najo dumbaɗo to Israila mbawa ɗaccitede kono kadi ñamde yerde safara mbawa nadde toon to Gaza ken wona balɗe 4 ene gasa noon ma kaldigal jokku beele ɗen gueɗe ɓuura kadi jokkude beele otage uji ɗi ɗaccite ha laaɓa dumbaɓe ɗaccite beele ndeɗo haare bonde wawa dartade guerre Israila kame Gaza gouvernement mo Gaza ɓe kolliti guila tan 7 lewru octobre ha yettiɗo ɗo jaraten
limore mayɓe taw koɓe Palestine naɓe ɓe jettima 15 ujunere neɗɗo kono kadi ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe e rewɓe kombataji toon to leydi Liban taw ko yaadiɓe Hizbullah hanki wuli jaw taw koye fiyande mawde no fewi hakkude Israila kame dadiɓe Hizbullah waɗɗani keerol hakkude leydi Liban kame Israila kombataji 5 ɓe Hizbullah mbasi hen pittali mumen e nder ndeɗon a fiyande to sina catala OMS tambingal celal ɓalli windere nde ɓe kolliti gooƴe mabɓe to Pékin oɗo saaha mabɓo ko wiyete rim ko koko ɓeydi hewde ha tengti sukaɓe hôpitaux koko kewi kala mo jiiɗa koko durma manggo no fewi ɗum noon kolliti oɗo saaha oɗo rafi kay mo suwa taw heptinede beele ko corona walla ko way wonde kala ganden kam hendude duuña mo jiiɗa kala koko ɗeeɓi ñondidde o saaha mo gonɗen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ala ko faddi on ketto musidɗo moon haali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena